Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe, bandiraɓe islam, assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum aduna o fof. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hande noon ko alarba kadi ko alarba Cheikh Oumar Al Foutiyou. Allah rokki men fartangue hande en gari enen mbaɗa émission e Jobbo TV, woni première émission mo puɗɗiɗen wadde e nder Jobbo TV mo ganduɗa hoore ma sababu o alhamdulillah rabbil alamina ko sohna Aminata mo ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiyou, yo Allah yomo moƴƴere. Assalamu aleykum bandiraɓe julɓe, assalamu aleykum ɓesgu Cheikh Oumar Al Foutiyou ko Dada Maysa Elimane Siré Samba Demba Ali Mokhtar koɗo subaka jom Allah Sara. Assalamu aleykum ceerno Bachir Mountaga Daha khalifa galle Oumarienne e nder aduna o fof. On woni ceerno Bachir, yo Allah junno gurdam makko, moƴƴina battane makko, bamum Cheikh Oumar, bamum ceerno Seydou Nourou, bamum sohna Aminata e sohna Madina Sehilam tokoro Madina Cheikh Oumar Al Foutiyou. Mi salmini de passage ceerno Cheikh Oumar Bachir Mountaga Daha joom konu Sehilam giɗam. Mi salmini galle ceerno Mountaga Daha to Louga. Hande alhamdulillah rabbil alamin ko ceerno Bachir woni khalifa galle Cheikh Oumar. Alhamdulillah rabbil alamin woni min weltare mawde no men jeeya jumdonde masintoro. Min goni almuɓe Cheikh Oumar, kadi min goni soldat Cheikh Oumar. Ceerno Nourou Zaman Nourou mo Cheikh Oumar Mountaga Daha, yo Allah yomo moƴƴere, kañum ne wi kam général Cheikh Oumar Al Foutiyou e nder famille Cheikh Oumar fof. Ɗum ɓoyani ko waɗi ko Louga, ɗum noon ko yettere Allah, mbeɗa ñaagui hen duwaw. Kono noon yo Allah yob ceerno Baydi Mahi Hadi Mourtada Cheikh Oumar Al Foutiyou, miñum ceerno Hadi Mahi Hadi Mourtada Cheikh Oumar. Hadara ceerno Hadi o fof kadi salminama. Ceerno Baydi yurmede Allah wonemo, kanko wi kam ceerno Adama an ka soldat Cheikh Oumar, kono hande o hooti saare gongo. Yurmede Allah wonemo ko de passage ceerno Yaya ceerno Bachir calminama. Ne reɓa ha mbiyami général Cheikh Oumar to Louga ɗo kadi mbaɗami ɗum koye nder galle ceerno Mountaga Daha, galle khalifa o ceerno Bachir. Yo Allah yob ceerno Nourou kanko ne moƴƴere, yoɓa Cheikh Oumar Bachir Mountaga moƴƴere. Monaɓe fof nan waɗa ko foti ko wadde e nder galle Cheikh Oumar Al Foutiyou. Ceerno Madani Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar Al Foutiyou o salminama, o juurama, o ñaganama Allah moƴƴere, o ñagama kadi duwaw. Mi salmini sohna Ndey Sofi Mountaga kadi ko jeeyaɗo Allah moƴƴo korsinɗomi kañum ne. Sohna Aminata min mbawama yobde, yo Allah yoma moƴƴere. An andi ko jiɗɗa anniyema e Cheikh Oumar en Jobbo TV, yo Allah waɗɗum ha aduna fottina. Sohna Madina tokoro Madina Cheikh Oumar Al Foutiyou, Madina mo ceerno Bachir Mountaga Daha giɗam sehilam mo ganduɗa hoorema ko neɗɗo kadi korsinɗo en, jiɗɗo en, kadi dariɗo kadi e yidde kadi daranade kadi gueɗe Cheikh Oumar e nder aduna e gueɗe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanke ɓesgu Cheikh Oumar. Yo Allah yoɓan men ceerno Bachir kañum ne, yoɓa dendagal aduna o fof. Mi salmini galleji halifaɓe diine ɓe fof, ko adi fof mbeɗa salmina ɓesgu ceerno Adama Gayto ñanga edi halifa waliyu Allah dokkaɗo o tokaram. Mi salmini ceerno Mamadou Adama halifa ñanga edi galle ceerno Adama e ɓesgu ngu fof. Ceerno Adama may famen, ceerno Bunnouru en e ahbab ceerno Adama salminama. Alhamdulillah rabbil alamina fuutankoɓe calminama, galle ceerno Madane Hasiru, Madane Amadou Hasiru Cheikh Oumar Al Foutiyou o salminama, o juurama, woni to jum to jeyami to. Ceerno Seydou Banna galle men, galle ceerno Jammel Sy to jum fof salminama, galle ceerno Demba Sinthiou e ceerno Hamidou fof. Galle satigueɓe de passage ɓe calminama, sabu alay sago ɗum wona wayno Maham Sidi Satiga Algérie mo ganduɗa ko jinnaɗo men kadi. Alhamdulillah yo Allah juurɗo gurdam makko, tanum Cheikh Oumar, jiɗɗo Cheikh Oumar, donde Adama Sidi Satiga, a salminama to gonɗa eɗo gonirɗa. Ceerno Abou Samba Tara Ndiaye giɗo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mantowo nelaɗo Allah, belɗo dande o, ganduɗo ko waɗata ko, ganduɗo ko yimata ko, jiɗɗo mi yiɗi Cheikh Oumar Al Foutiyou ha tiiɗi. On woni ceerno Abou Samba Tara Ndiaye. Sukaɓe makko rewɓe yimoɓe aduna fof naniɓe, ɓe goni mantoɓe annabi. Neɗɗo noon so manti annabi o yiɗi nelaɗo Allah, o hisi, o daɗi, saabu yimɓe daɗɗir tan ko yidde nelaɗo Allah. Yiɗi kadi Cheikh Oumar Al Foutiyou, wonna yidde Cheikh Oumar ko malu aduna e lahara. Galle Alaji Mamadou Moussa Ali to Dara ɓe calminama, ceerno Nourou khalifa o e ɓesgu makko fof salminama. Galle ceerno Adama Gaye ñanguede, galle ceerno Mamma Aw Ceelaw, galle ceerno Mohaji, galle ceerno Mamadou Lamine Paté, galle ceerno Seydou Nourou Ba de passage min calmini, min juurimomo. Min calmini galle ceerno Hadi Mahi Hadi Mourtada Cheikh Oumar Al Foutiyou to Koƴakari, galle ceerno Hadi Tall to Nioro. Min calmini galle ceerno Mouhamadoul Samassa, ceerno Aliou Thiam to Wourossogui, ɓi ko ceerno Cheikh Tidiane kañum ne ndeysan yiɗi tan ko Cheikh Oumar, yiɗi tan ko Cheikh Tidiane, yiɗi tan ko nelaɗo Allah, yiɗi tan ko Allah, yiɗi tan ko
julɗo neɗɗo moƴƴo tedduɗo cukalel laaɓa juuɗe kanko ɗo salminama de passage mi salmini noon ɓesgu ananide ene ceerno cheikh amadou boyinaji mi salmini galle ceerno tafsir balla sek to mogo ceerno abdourahmane sall banaji galle ceerno cheikh dungour alpha galle ceerno ahmed baba talle ɓesgu mum mi salmini galle ceerno pati mbow to belnade mbayla tokoram mi salmini ananide ene galle ceerno abdourahmane sall banaji ceerno ousmane talla hunare ceerno mouhamadou el habibou dia to horko ƴere mi salmini fuutankoɓe galleji fuuta ɗi fof halifaɓe diine halifaɓe aada mi salmini ɗo enne aɗanide enne galle mawdo malik sy e halifa men hande gonɗo ɗo jooɗiɗo ɗon e tiwa wono seydi sy mi salminimo mi juurimo mi ñaguimo duwaw mi salmini jool Fouta mo ganduɗa kadi ko neɗɗo mo korsinmi neɗɗo kadi mo jinmi e fittadam mi salmini ɓesgu mawdo malik mi salmini ɓesgu cheikh ahmadou bamba min calmini ɓesgu aɗande ene la famille jeguen de Thiès min calmini ɓenne ko yiɗɓe cheikh oumar al foutiou min calmini ɓesgu barhama Niass to Medina Baye galle khalifa Niass to lewna Niass en min calmini galle Boukounta Ndiassane galle Abdoul Kadir Dieylani cheikhna cheikh Sadibou galleji khalifaɓe diine foof calminama e nder Sénégal e nder Mauritanie Gambie Guinée Mali partout min calmini ɗumen min calmini noon kala ko woni tooro damga Guenar Bossa yirlaɓe ha to ɓunde e bannanu sohna Garmi Sy a salminama a juurama moƴƴere Allah e ma an e ɓesgu ma e ɓesgu anen ndene taniraɓe Sy Malick calminama ha to Sinthiou Bamamɓe gappo ko Sare Siré Lamine min calmini vraiment de passage seɓɓe wonɓe toon ɓe foof alhamdoulillahi rabbil alamina min calmini galleji mabɓe ɗi foof min calmini rendo ngo foof min calmini kadi ɓundu ha to Sendebo ha to Kidira alhamdoulillahi rabbil alamina caggal ne calminɗen min juurima min ñaguima duwa o ko musidɗo moon comme no mbirumi ni ceerno Adama Diallo ɓurɗo andirede général Cheikh Oumar al Fouti mo ganduɗa ko ceerno Nourou Zaman wimen général Cheikh Oumar al Foutiou ko adi enen kaalen foof Cheikh Oumar al Foutiou kanko garɗen haalde o woni koddada may Sélimane Tiré Samba Demba Ali Mokhtar koɗo subaka jomwuro Allah Sara nodde ɗo woɗɗi noto ɗo ɓaddi ina nde ko ayna baaliɗo mim arra omo ganduɗa hoorema dañi ko yumma daɗɗo bawɗo moƴƴo kaare sira teddinɗo joom galle mum jiɗɗo joom galle mum ɗofti joom galle mum jangguɗo ganduɗo jeeya e famille moƴƴo on woni yummum Cheikh Oumar al Foutiou sohna Adama Aissé ken ɗum sohna Adama Aissé Cheikh Oumar al Foutiou yummoko ko daɗɗo saabu no yihinde Misra gandal mo kanko Cheikh Oumar waliyagal mako ko Allah rokkimo ko gillimo ko e nulaɗo Allah gillimo ko e Cheikh Tidiane yidde mbo Allah e rewde mbo Allah ha seigne Babacar Sy borom bone kaare ɓe mbawi Cheikh Tidiane Sy bamum anende enne alhamdoulillahi rabbil alamina seigne Mansour Sy borom daara ji o wi Cheikh Oumar al Fouti woni abou dini wa taqwa alhamdoulillahi rabbil alamina jettoje godini Allah ne dañƴen oɗo ɓiɗɗo oɗo jiyaɗo Allah oɗo ceernajo oɗo gando oɗo joom gueɗal woni Oumar al Foutiou jeeya Fouta jeeya Sénégal jeeya nder Afrique nder ɓaleɓe guittuɗo jeddi itti yaware so wonano Cheikh Oumar al Foutiou nguru ɓalejo ha joni tawno kene yawa ko tubakoɓe ɓaleɓe waɗeɓe araɓe fof jaɓani Cheikh Oumar no yetti Misra no way hawnade arabeɓe anduɓe université gandal to wiyete ɗo Al Azhar Misra en Égypte en Cheikh Oumar al Foutiou iɗi ɗon yaɓɓude koyngal mum nden ɓalejo hewani nadde e on banggue sako noon jogo gandal hawaɓe kala keɓe jetti e Cheikh Oumar e fannu hollaɓe keɓe gandano hen haɓe mbimo an kam hono bamma ne toon to gummiɗa to o wi to gummimi to hono babam ne toon to garmi ɗo eɓen ɗo ɓe mbimo hono nene ma o wi mi ɗaccani ɗum toon to gomi to firti ko Sénégal e Afrique e banggal ɓaleɓe mi tawani ɗum ɗo kadi e nder Misra wadde sohna Adama Aissé o mo gandanɗa hoorema kanko yummum Cheikh Oumar al Foutiou jamma so lelinoma kanko mam sohna Adama Aissé so lelinoma ha hiiri e nder jamma so yiɗi wahlitade hoore mum ma o findino o mema joom galle makko woni ceerno Seydou Antoumani o wiyamo andene e ceerno Seydou dede beele mbeɗa wawi wahlitade de saabu oɗo banggue ne Moussa ɓe ɗinno wahliterade oɗo banggue o ƴeewambo ndeysan o moosa o wiyamo est ce que sohna Adama Aissé hay saɗa wahlito ma namdoɗa kam an kay ko mbaɗɗa fof ne moƴƴi yo Allah waɗema barke yo Allah rokkumo jibinde barke wadde Cheikh Oumar al Foutiou feeñi Cheikh Oumar al Foutiou ari kene hoora Cheikh Oumar al Foutiou jibina kene hoora Cheikh Oumar al Foutiou o jibina koye goo lewru korka ñalawma foof o hoori te enen gandi Fouta e nguleyki mum enen gandi Fouta e tampere mum enen gandi en lampa ala courant ala haydara ala wonno ɗon tan ko holɗum calli beeli maaje ngesa tampere tan mbatta mbarña golla daña ñaama kanko jogino foof e nder galle ceerno Seydou Antoumani hayno ceemam Seydou Antoumani dañi nde sohnajo goɗɗo biteɗo Yumma Aissa yummum Aline oɗon mo yaadu nan nan leeli Libi mo jiidi baaba Abdoul Ata ne heewi o yurmede Allah wonema komo heewide tiggo rokkede tiggo bandum ko ñii ko mo jiidi baaba goto on mam Yumma Aissa ne are e galle o nde hade arde teŋe makko kanko mam Yumma Aissa teŋe makko ko mam Adama Aissa yummum Cheikh Oumar al Foutiou ƴetti nagge mum rokki ɗum mam ceerno Seydou Antoumani
o fuɗɗi anan nden toddemo ɗum o wimo so ari mbaɗa teŋe haade ala ko jogiɗa waɗ ɗum teŋe ceerno Seydou Antoumane ganda ko wali Allah mawɗo ko joom gueɗal goo ɗiɗi o naati gallo mam sohna Adama Aissata Man Siré yalti suudu mum tottimo suudu makko kanko suudu ndo jogino kanko sohna Adama Aissata ndun suudu o yalti o totti ɗum anen nden mam yumma Aissata kanko hoɗo e waañi bandiraɓe julɓe so wiyama debbo muñi debbo anen nden baɗo ni weeɓani yiide neɗɗo so yiiɗi dañde Cheikh Oumar Al Foutiyou a dañat yumma baɗen sohna Adama Aissata so wona ɗum woto wiya aɗa fanko Cheikh Oumar la hono Cheikh Oumar Al Foutiyou weeɓani Alaji Oumar Al Foutiyou ko Allah rokkimo ko nelaɗo Allah rokkimo ko Cheikh Tidia rokkimo ko heddi ko gueɗal yummako e bammakko ko Allah tottimo o daɗi giƴi ken law o daɗi mawni ken law o daɗi miñiraɓe makko law ko noon Allah waɗiri gillimo ko e nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kanko yiɗi nelaɗo Allah ko adi nelaɗo Allah ne are aduna Cheikh Oumar Al Foutiyou yiɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wadde Cheikh Oumar Al Foutiyou holi o toroɗo jibinaɗo halwara Cheikh Oumar Al Foutiyou jinnaɗo makko debbo kadi ne sohnaji makko nawli ko naate gallo nde kanko yeehi o heɓoyi defoɓe omo defo ɗon o dadi ha tiiɗi omo fecca omo rotta omo walla yimɓeɓe yimɓe fof garemo ko an kam ijam nawle naata galle kadi mbaɗani o wi ko miñi ko kanko ko on ko koɗo makko kadi yo wone suudu ndu woto yaltu hitande sohna Adama Aissata yawi mum Cheikh Oumar Al Foutiyou o wi kanko wuppata sohna Adama Aissata Liman Siré Samba Dembali Mokhtar o wi kanko ƴogata o wi ko kanko lawƴata kaake o wi kanko yahata addode kanko tenoyta o wi kanko unata o wi kanko waɗata lacceje kanko waɗata fof kanko waɗata fof kanko sohna Adama Aissata oyo yo jooɗo e nder suudu mum ɗum waɗi en kaalino no yejjiti nde kurus makko boowal eɓe kirdi ɗon kanke sohna Yumma Aissata kanke Seydou Antoumane Yumma Aissata mam Yumma Aissata o natti taw hankadi o natti omo foti tottudemo kurus makko o yejjit ɗon kurus o ƴetti kurus o kanko mam sohna Adama Aissata omo tagga leeso ngo o yiɗi naw ɗum to suudu mam Yumma Aissata pour Seydou Antoumane ko ɗon won mam Seydou Antoumane ko ɗon wonno kanko sohna Yumma Aissata Allah waɗi suturo kanko sohna Adama Aissata Allah waɗi suturo anen nden o dari ɗon o añi yettade toon haade wooda ne yiira o yiɗa dérangde needi makko moƴƴere makko ndimagu makko o wawa kadi ruttade o leeli yo suuɗum ala on so sohli kurus o yama yiyata ɗum o dari ɗon toɓode toɓe makko gila jamma caggal gueƴe ha wendoga toɓan toɓe makko haw janga o wawa dirtude saabu yidde makko e joom galle makko e ɗoftade mo joom galle makko saabu en gandi neɗɗo so ɗoftima joom galle mum tan ha gaddadi Allah waɗi suturo on yalti wendogo ne yimo le huuli te nden halwar guirji e pobbi e baroɗe ne mbayno leydi wona mir wona haydara enen fof ne gandi galle halwar o ne wayi e nden e Fouta Allah renimo ha on yalti o wimo ko mbatta ɗo o wi ko ɗum ɗo de ni woni ko kalmi ɗo ko joni mi wawano yettadema saabu ka kilifam on e ko garɗo minne kadi mi wawa leliyade sa arti cohla tawa heɓani kurus ma darimi ɗo ha toɓa toɓeyam o wi Allah rokkuma dañde ɓiɗɗo darɗo ɓurɗo on woni koddade ma Liman Siré Samba Dembali Mokhtar koɗo subaka joom wuuro Allah sara noddeɗo waɗi notoɗo ɓadi inde nde ko ayna baali ɗum mim ara bamou Nour Cheikh Oumar Mountaga Cheikh Oumar Day Cheikh Oumar bamou Seydou Cheikh Oumar Mokhtar Cheikh Oumar Habibou Cheikh Oumar Ahidou Cheikh Oumar bamou Wahidou Cheikh Oumar Mamoudou Cheikh Oumar Mouniru Cheikh Oumar Aguibou Cheikh Oumar bamou Hasirou Cheikh Oumar bamou Alaji Mourtada Cheikh Oumar Al Foutiyou ɗon noddi ceerno Bayti ma yaadi Mourtada Cheikh Oumar Al Foutiyou noddi ceerno Hadi ma yaadi Mourtada Cheikh Oumar Al Foutiyou bamou Nour Cheikh Oumar to kele Kounda Nour jibin ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar Al Foutiyou taal enen fof en gandi Cheikh Oumar Al Foutiyou Touba ko suusanombo kefere suusanombo hay julɓe en guittannomo gueɗal kanko woni Alaji Seydou Nour Cheikh Oumar sehil mum ceerno Bachir Mountaga Daha jinnaɗo mum ceerno Bachir Mountaga Daha kadi ceerno Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou bamum ceerno Bachir tal tan yoni finde jomum wona Dakar ubbe ɗon duuɓi nogasde jeeɗiɗi yaltini e gaskaka ne uura gaska ka lati gonɗoɗo hen o iwani kasanke o hay hunde hen tulmani feɗene mako siwtour wondu less koyngal makko nen leppi ndiyam Allah e mako salligi mako battindinoɗo gonnoɗo e nder aduna mo wattidiro o ubbita ɗon ne toɓa o itta ɗon khalifaɓe Sénégal foof nodda ne toɓa haw naati Louga neɗɗo kam so ubbitama alay saago kadi ɓufte alay saago kadi juule ɓe lootimo no wayni o waylaki taal ceerno Mountaga Daha bamum ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiyou alhamdulillahi rabbil alamina Cheikh Oumar Al Foutiyou koɗo subaka joom wuuro Allah sara noddeɗo woɗi notoɗo ɓaddi inde nde ko ayna baaliɗo mim arra kanko woni mo gandanɗa hoorema ceerno Mountaga Daha hande ɓe gari nde ɓe tawimo o no wayni ɓe juulimo ɓe nanimo ɗon e nder Louga ɗo sa yeehi Louga ma tawmo toon sa joɗimo ɗon a naate gabri a duyima kala ko duwiɗa Allah ne jaɓanma o waylaki hay saaha goto duuɓi nogata jeeɗiɗi Abdoul Aziz Sy Dabakh hen wonko gandi hen saabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam feeñiɗi ɗumen mbiya yo jaag gubbitoyemo yonti o ubbite o ari est ce que Dabakh bayi Ndiol Fouta on mi salminimo de passage kanko Ndiol Fouta e ɓesgu Mam Maodo Malick Sy est ce que ɓesgu Mam Maodo ndaw ko jiiɗi Cheikh Oumar Al Foutiyou en alhamdulillah rabbil alamin on woni koddade Aissata Liman Siré Samba Dembali Mokhtar biɗo e nder Safinatu Saada
laana malal woni le navire du bonheur laana malal kala jolɗe laana ka daɗi kala jolɗe laana ka daɗi kanko woni cheikh oumar al foutiou o winde safinatu saada o wili haaligi hayril halgi hamdullahul ula ala basihi finna wo minna wagat ala alal arshima ala ula sakinil ala haqqu ibadillahi bil majji wal ula habibun bihi yu'unil ilahi wa yaqla'u salatun wa taslimul ali ulan ala murabbil waral qinzizi iskana lash ala innahu badrun izal amru as'ala atammul wara jahan wa abharu mash'ala nabiyun lahu alal jinani mubawwahu est ce que cheikh oumar al foutiou kono non est ce que nula dalla sallallahu alaihi wasallam gilli mo ko nula dalla kanko cheikh oumar al foutiou o wi taji nguro o seki tew o heli iyal ngal naate nder mbu nela dalla sallallahu alaihi wasallam serata ha bada gite moko ñene fof ne kodé rasul sallallahu alaihi wasallam won waaji godo binodo cheikh oumar omo joddotono e nela dalla laabi sappo e nayi par ñalawma kono cheikh oumar al foutiou kanko yitere mako teggitaake e nula dalla sallallahu alaihi wasallam jamme ñalawma subake kiide 24 heures sur 24 cheikh oumar al foutiou omo ndara anene jene nela dalla sallallahu alaihi wasallam 24 heures sur 24 omo ndara nela dalla sallallahu alaihi wasallam cheikh oumar al foutiou kanko il était polyglotte à 40 km haɗo yettade wuro à 40 km haɗo yettade wuro à 40 km haɗo yettade wuro so yettima haɗo yettade wuro ngo kala ɗemgal kalategal ɗon omo nana kanko cheikh oumar al foutiou 40 km haɗo yettade wuro ɗo joni omo nata dakaru haɗo yettade dakar umima thies 40 km haɗo yettade dakar kala langue kalteɗo ɗon omo nana kala langue kalteɗo ɗon omo nana cheikh oumar al foutiou so nanno chine hande à 40 km kala ko haalte ɗon soko chinois soko créole o nanat soma naata cap vert so tawi ko portugais o nanat soma naata anen ndene mali tawi ko bamarankore walla kaadu walla hawsa walla goɗɗum ko nano so tawi ko nigéria kamɓe fof haaldanoɓe koye ɗemɗe mabɓe kala mo yaadano kono moni fof haalda ɗum koye ɗemgal mum il était polyglotte kanko cheikh oumar al foutiou il parlait plusieurs langues plus de 1000 et quelques langues kanko cheikh oumar il parlait ça ɗum noon on hono on weeɓani kanko yimi deftere safina nde o manti nelaɗalla wimbo ɓurtani mankani cheikh oumar al foutiou yo allah yommo moƴƴere kanko woni anen ndeno ɓurɗo daɗɗo waliyu allah arif billahi dokkaɗo jihad tan ha timmi caggal nelaɗo allah cheikh tidiane yamiri nelaɗo allah yamiri allah subhanahu wa taala kadi erimo haw nani ya an oumar ibnu saydou mi yamirimo fellu jihad taw umrimo koto ilahi est ce que cheikh oumar al foutiou jobbadam iliman abdoullahi harouna ndeysan ɗo noddi adama sidi satigi bamum anen ndene ɓi siide adama siide satigo ɓi hawalamba dalla mani mayram dalla mani birante karunko jawara eyyi ɗon noon mi toñamo seeɗa saabu cheikh oumar al foutiou konko kota ɗum karunka kanko aada woni adama cheikh oumar al foutiou wadde koye karunko ne hawni kono men garto hen seeɗa so temps o hokki men woni ɓe o waddi ɓe seeɗa e nder mali kono alaji oumar al foutiou mbimi safina mo windi o nelaɗo allah wimba a ɓurtinani a mankinani hay hunde ɗum noon enen gandi gillimo ko e nulaɗo allah sallah alih sallam wona hunde famɗude ko ɗon o daɗiri hewɓe il était tout le temps avec le prophète ñande fof omo wonde nulaɗo allah sallah alih sallam ñande fof omo wonde cheikh tidiani saabu kanko yitere makko hoɗi tan koye nulaɗo allah yitere makko hoɗi tan koye cheikh tidiani au début il voyait 374 fois le prophète par jour batti ɗo kalto woni o joddi koye nelaɗo allah ha nelaɗo allah wimbo oumar joni saɗa yiiɗi yiidemi jarani kada naata halwa jarani kada ƴetta kurus jarani kada fiya darde so tawi a waɗi ni tan ko min sa ƴeewi hoorema tan ko min jiiɗa sa ƴeewi hoorema tan ko min jiiɗa a wonti kam ha laaɓi kanko oumar ibnu saydou cheikh oumar al foutiou allah rokki ɗum ɗon aɗa andi waliyagal makko ayna baaliɗo mim arra ayna baaliɗo capanɗe jeeɗiɗo o naate nder hayre e balɗe tati o jibina ko goo lewru korko o naate hayre degembere ko le 12 février 1864 makki e mahi e haadi cheikh oumar al foutiou ce sont ses enfants ɓeɗon jani koye nder doyde hayre degembere ɗo tidiane alfane ari nde nawiɓe toon ɓe cumani ɓe duppiɓe waji ɓe duppiɓe toon e nder gaska ka kono no ayre tawi koɓe mayni neɓe mbay comme no ceerno mountaga ɗa ha bammu ceerno bachir tal khalifa o yo allah juutno gurdam ceerno bachir est ce que cheikh oumar al foutiou est ce que ɓesgu cheikh oumar al foutiou est ce que ɓesgu cheikh oumar al foutiou est ce que talɓe est ce que sénégal alaji oumar al foutiou koddo adama e selimane siré makke mayi haade ne piɗa nde jeehi tidiane alpha arni ɓe ɗon nawiɓe bandiagal ɓe leli toon wadde o wuuri temen ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e balɗe tati o jibina goo lewru korka o naate ande hande tati lewru korka hawri koye aljuma tati lewru korka wiɓe janggo mon jii kawisaji ha mbayno leydi janggo de won jeet kawisaji ha mbayno leydi nden wonni ɓe jiimo nde hayre nde ne waaji ɓe ngari nde wiya cheikh oumar al foutiou o waɗi disparaître mystérieusement dans les falaises de bandiagara à degembere mystérieusement wiya yimɓeɓe il faut que les gens comprennent holko woni mystérieusement dans les falaises de bandiagara ce sont les blancs qui l'ont dit kamɓe kaali ɗum ɓe mbi il a disparu mystérieusement firti que dans des conditions les plus
ɓurɗi hulɓinade taw ɓe gandani kanko to naati ɓe ƴeewi kono ɓe donki yidemo ɗon kamɓe foof guilay masina ha e goɗɗo ko wonnoɓe ɗon ɓe kamɓe foof ɓe donki yide Cheikh Oumar saabu Cheikh Oumar mbubu jurtaki mum hay hunde heɓata ɗum Oumar al Fouti ceerno neɗɗo wawa jaggude Oumar wiine hirsu ɗum walla ne wara ɗum o ɓuuri ɗon kanko Cheikh Oumar e nder classe sembo 2 ɗum ɓe kalata mais ɓe mbaɗa ɗum agrandir ɓe mawnin ɗum ɓe ganda Cheikh Oumar natata hayre Deguembéré nde so tawi mimi yeehi ha Deguembéré c'est une grotte Bandiagara c'est une ville il faut que les gens comprennent cela aussi Deguembéré ko hayre mawde hayre nde o nanno nde ha joni sa yi jiɗani kaaji keddiɗe ranwa tal kalto fawno koyngal makko annore wona ɗon kanko Cheikh Oumar ñeɓe paye makko nde debbo gon wiya yendi woni yiyete karamɓe e koli modi si e jiyaɓe Allah heddinoɓe fuutankoɓe taw hankkadi Alpha Oumar ceerno baylato kanel tanum ceerno yaya talen ceerno Bachir en on taw lelima to wiyete mani arɗali jeereɓe suuli buuɓe gay sidi dewal sawlama yere jaam kolte ngella jibindo Aissata Aliou jibini Kumbalaru jibini Sidi Kumba jibini Adama Sidi Sadiki jibinimi ceerno Adama Sidi Kumba Aissata Aliou jeereɓe suuli buuɓe gay sidi dewal sawlama alhamdoulillahi rabbil alamina ne tanam arɗali jeereɓe yaade Cheikh Oumar alhamdoulillahi rabbil alamina ne kodda Bintu o wiyete Oumar Bintu ne yaade Cheikh Oumar al Fouti alhamdoulillahi rabbil alamina ne botol saw haka to sowona botol yaade Cheikh Oumar al Fouti saabu minen min jaade mabɓe tadama men jaade Cheikh Oumar amen jogui droit haalde Cheikh Oumar andinde Cheikh Oumar andinde yimɓeɓe andi holgonɗo Cheikh Oumar saabu Cheikh Oumar so wonano kanko hande wona ni wayanno e Sénégal wona ni wayanno e Afrique wona ɗum ɗo waɗanno saabu enen gandi hay indépendance e nder Afrique e nder Sénégal so wonano Alaji Seydou Nour Cheikh Oumar al Fouti hebde ɗum weeɓani saabu degol jaɓan mbo tigi ɗum noon alhamdoulillahi rabbil alamina Cheikh Oumar al Fouti neɓe paye makko nde o seeki hayre nde o windi hen ismul azam hayre nde feeci o naati hen hayre nde uddi ɓe gari ɓe tawi nalaɗo Allah ne daari ne wiyama Oumar ibnu Seydou koddada may Selimane Siré Samba Dembali Mokhtar ar ga e guiɗam sehilam ligginiɗomi dariɗo e felam jaɓɓude e felam taw hande ndene hay hunde o fawta saabu Cheikh Oumar Fouti e nder ɓesgu makko waɗeno saaha o fawi koyngal makko ñaamal o wi felo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ɓon ji felo annabi sallah sallam o ƴetti felo makko wongo o fawi hen timminat o wi felo Cheikhu Tidiani wadde o ƴettino jikku nelaɗo Allah o ƴetti sirlu nelaɗo Allah e halifagal nulaɗo Allah o jogui ɗum kanko Cheikh Oumar o ƴetti kadi sirlu Cheikh Tidiane halifagal Cheikh Tidiane kadi kanko Cheikh Oumar kadi o jogui ɗum ɗon ay haqiqatul Muhammadiya e Ahmadiya waali koye hoore Oumar woni koye hoore Oumar o laaɓi reedu o moƴƴi o nokka to almul arwahi o duwono waliyaɓe Allah ɓe e Sénégal kala to jogo ruuhu jogonno yaade o fo ɗum to almul arwahi o adda ɗum e nder Sénégal o joƴƴini ɗum ɗo saabu sohna Mame Diarra Bousso no yi ɗum nde rewɓe wonnoɓe dogi Cheikh Oumar al Fouti ñaaguiɓe nde ɓe mbi min mbawa rokkude saabu minen komin heñiɓe sohna Mame Diarra Bousso wima mam indilma duyalla nga naan sa fas naan mo duyala sa gurde bamo fees ak sa satala nga dem on waɗi ɗum ha paari o sohna Mame Diarra argayi o wi gis nga leer bi lay wër o wi déedéet o wi gënal góorgóorlu inchallahu rabbi ni nga mel continuer ci lii di nga am doom boo xam ne adduna bi yëpp dañ ko dégg adduna foofu maa nan ɓiyo so ari nda ɗen ɗo deftere tottuma ɗum oto joom galle ma woni o yo monto keeci makko ne Moussa o wi nda tottuma ɗum ɗo woodi ko waɗa totti bo wi ya tottumo yara mbiyamo ya wi Oumar al Fouti ne sohlimo yo argayi o yehi o totti on ne wonde keeci muusoyi ko juuti keeci muusoyi kine tampini ɗum Mame Mor Anta Sali o yari ko yarata ko o wi arnoto Cheikh Oumar o ummi o wi git keeci ki selli o yetti o salmini Cheikh Oumar al Fouti o salmini Cheikh Oumar al Fouti Cheikh Oumar al Fouti haalnimo sirlu garowo Cheikh Ahmadou Bamba poɗɗo arde o mo ganduɗa aduna fof ma nan ɗum o woni Bamba Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bayu seigne Fallou bayu seigne Saliou Mbacké bayu seigne Mourtada Mbacké Cheikh Oumar al Fouti duwi ɗum ɗon nokki to nokkat ɗo tottimo ɗum duwaniɓe o duwani sohna Mame Diarra o wi so Allah jaaɓi ma aduna yimɓeɓe foof almuɓeɓe e tout so gari kala hen ne mbaɗanɗa kam ni heddiɓe mbaɗani goɗɗo foof ma ara waɗano ɓesgu ma ram yetto salmina adda haada e tottum liggonomo ta ala ko wawi hen ɗum ko Cheikh Oumar al Fouti wadde bandiraɓe julɓe yo Allah yoɓan men Cheikh Oumar yo Allah yopp Cheikh Oumar al Fouti te Ahmadou Bamba ko gollere e mbumba e gamaji Seydina Limamoulaye asko mum ko wuuro madi ko Cheikh Oumar al Fouti duwoni jinnaɓe mabɓe worɓe keɓe sappo e nayo ɗo gonɗo o wi jeehe son jibini ɓiɗɗo inire Mouhammad kamɓe foof kala en dañi duuɓi capannayyi kañum heɓata gueɗal ngal Seydina Limamoulaye wuuri heddiɓe en canki o dañi duuɓi capannayyi o lomti o wima joɗɗe ɗo foof ma taw mon ɗo enen foof enen gandi Cheikh Oumar al Fouti kanko banggal makko e Maodo Malick Sy kam Maodo Malick moye Cheikh Oumar moye Maodo Malick saabu Maodo Malick Sy kañum ko yummum biteɗo sohna Fatimata Wele o ko on anende en kañum woni Cheikh Oumar kañum ñaguini Cheikh Oumar al Fouti moƴƴere kañum ñaague Cheikh Oumar o sohli o wi omo yiiɗi anende Cheikh Oumar duwonomo ƴetti gude makko o nuli e Alpha Mayar Wele ha yeehi to wiyete hoore fonde o duwoni Cheikh Oumar Mamadou Malick Sy feeñi Fouta kam haala mum haalaka kala joguiɗo sirlu ɗo e banggal Tidjaniya e banggal Fouta e banggal Islam sirlu Cheikh Oumar al Fouti nanema te ha joni Cheikh Oumar ne wuuri
il n'est pas encore mort, il est là. Chaque jour, il fait le tour du monde. Chaque wendogo mo julo to medin tumuna wara. Ko dada may seli mansire samba dembali moktar ko subaka jongura la sara nodde do wodi noto do badi inde ko ayna bali do mim ara. Umar Fouti jom mani borom woytela borom degembere borom santani borom walila borom kunyakari borom dingira borom la gina. Borom Baitul Muqaddas Makkatal Mukarrama medin tumuna wara gido Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On woni Cheikh Oumar Al Fouti nafoore mere Amirul Mu'minin bayu Ahmadou Kabir Amadou Lamine Julbe Cheikh Oumar ba yummum anan ba mum Aminata Cheikh Oumar Rayhanata Cheikh Oumar Safiyatu Cheikh Oumar Safoura Cheikh Oumar Madina Agibu Muniru Mubasiru Lamine Najiru Siradio Seydou Siradio arti Najiru arti hado wite ndar gejdane maayo Cheikh Oumar Al Fouti wonko wadno ton ciapato no ari nde anen de enne o wi do woni juma o ko do woni qibla o ko do hucciti funnange ko do ciapato goto ummi Mauritanie holla gandal o wi do wana juma do ko juma kono no huccitani funnange be ngari be kalan Oumar jaggim wimo bismillah be jetti aduna fu ari Saint-Louis be ngari ndar o jaggi do jungo Cheikh Oumar Al Fouti fayi dum do o wi ndar Cheikh Oumar ittisal murundu wadi dut kaaba ka feeñe yeso mako o wi aray kaaba nani wajo jebbeli Cheikh Oumar balejo bodejo danejo kala mo fotno e zaman mako 20e siècle ala mo Cheikh Oumar Al Fouti foti sabu fannuji temeji ni wala hoore nde o jange capannay ceerno kala mo jangi non ande ne mum kadi rutti kadi namno mo gandal kanko Cheikh Oumar Al Fouti dum wadi yo Allah yoban men Cheikh Oumar mi salmini fof min juurima fof haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min beltima min mbawa noon wiide anen nden amen kaala fof kono Cheikh Oumar Al Fouti o haaldata ko andata ko yo yurmede Allah wone Adama Sidi Satigi babam yidde mo ko e Cheikh Oumar Al Fouti hay somo fergitano wiyata ko ya Cheikh Oumar hay no yehi guerre Indochine ko Cheikh Oumar Al Fouti o haalata so ani o tampi o jogori waɗa tan ko Cheikh Oumar Al Fouti feñantamo on jibini ceerno Adama Sidi Satigi hande afa makko Sidi Adama Sidi Satigi wiyete alhamdulillah rabbil alamin yo Allah yoɓen moƴƴere yoɓana men kadi donde Adama Sidi gonnoɗo sababu ha andi hadara ceerno haadi mahi haadi ha ceerno haadi e ceerno baydi yo Allah yurmomo yaafomo wimbo soldat Cheikh Oumar woni ɗo enne o kañum ko darniɗo Cheikh Oumar so wonno kono e hat woni min garmi to munta galle ceerno munta gaɗa to nuru zaman nuru Cheikh Oumar Fouti o wi kam anen nden mi waɗima général Cheikh Oumar Al Fouti ɗum noon so tawi Cheikh Oumar Al Fouti ne haale alay sagu yimɓe kaala holko waɗi e holko golli kono noon saaha goɗɗo inchallahu rabbi so tawi yaaji men gar kalen hol gonɗo Cheikh Oumar Al Fouti kawisaji Cheikh Oumar so haalama banggal ndiyam o rewe dow ndiyam omo doga à l'âge de 4 ans kanko Cheikh Oumar Al Fouti 4 ans omo doga poussiére no yalta to wiyete jaajolol Cheikh Oumar Al Fouti jibinaki ene hoore 45 degré 46 degré e nder Fouta o muynata sona Fouta yona Cheikh Oumar Al Fouti mo ganduɗa hoorema kañum e hoore mum il a laissé plus de 6 666 jinne e nder aduna o kanko Cheikh Oumar Al Fouti taw ko almuɓe makko Cheikh Oumar Al Fouti sa yehi Gunjur tawa ɗon gueɗe makko sa yehi Kaba Koto tawa toon gueɗe makko sa yehi to wiyete ɗo e Dakar Huntubi tawa ɗon gueɗe makko sa yehi Cheikh Oumar Al Fouti a yehi Toubab Dialaw yen tawa ɗon gueɗe makko sa yehi to mbawɗo en maɗo ɗon gueɗe makko sa yehi to wiyete Gunjur goɗɗo nani ɓunde bannano ma to toon gueɗe makko sa yehi to wiyete Sansaning ko duwani noon Makka ha joni Sansaning sa yehi Makka wayrata ɗon 12 mois sur 12 ko Makka tan ɓe dañata e nder aduna mabɓe Cheikh Oumar so felti safrude kangaɗo o darata cella Cheikh Oumar Al Fouti so neɗɗo keeci mum heeli o wona médecin banggal aduna ni ne gorɗe ni kono so safrima a sellat gummaɗa Cheikh Oumar Al Fouti so neɗɗo duwinimomo duwirima sababu nde inde makko nde e guille makko nelaɗo Allah a heɓat ɗum a heɓat duwa oɗon a jaɓ Allah jaɓantuma sababu nde inde makko wonti ismulal adam kubra Cheikh Oumar Al Fouti yo Allah yoɓan men Cheikh Oumar min calmini fof min juurima fof sohna Aminata yo Allah juutno gurdama moƴƴina battere ma Jobba TV yo Allah wat jaam waɗana mon sutoro aduna e lahara yo Allah ɓamtu Jobba TV ɓamta sohna Aminata woppo ɗo ceerno Bachir Tall ko juuti woppo ɗo Cheikh Oumar Bachir Mountaga e ɓesgu mum woppo ɗo ceerno Nourou Zaman e ɓesgu mum woppo ɗo kala galle Cheikh Oumar Fouti ɗo ha Nigéria ɗo ha Afrique ɗo ha partout yo Allah kadi yoɓan men ceerno Adama mo ganduɗa kañum woni bamum ceerno Mamadou Adama Gaye khalifa toon woni wasila men alhamdulillah rabbil alamina mi salmini diwan o ceerno Abou Samba Tara to Djoum ceerno Seydou Banna ɓesgu ceerno anen de enne kadi anen de Mamadou Moussa Ali en fof calminama juurama ɓesgu Cheikh Oumar kalto woni e giɗo Cheikh Oumar almuɓe Cheikh Oumar min calmini ɗum min juurima ɗum ceerno Ibrahima Camara kadi to Mauritanie ganduɗa ko jiɗɗo Cheikh Oumar darani tan ko Cheikh Oumar Fouti yo Allah waɗema ko barke kankone kala jiɗɗo Cheikh Oumar min ceerno Adama général Cheikh Oumar mbeɗa yinma kala noon mo yiɗa Cheikh Oumar walla ne haala Cheikh Oumar naka sa ɗum noon sen potte bedda tan wuuro saabu mi yiɗama mi yiɗa ko ummema aduna e lahara saabu Cheikh Oumar Fouti min gandi ko Cheikh Oumar Fouti min ji fuutankoɓe eɓe gona fuutankoɓe yimɓe yo paam ɗoƴe ganda holgonɗo Cheikh Oumar woni Cheikh Tidiane Cheikh Oumar woni nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam saabu o rontiɓe kamɓe foof e gueɗal mabɓe ɗum noon Allah rokki men ko foti ne Cheikh Oumar ƴoƴen ganden ko gonɗen e dow mo ganden to paɗen haja assalamu alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina ina wayno hoñomaji ɗi gasi waji ɓe mbiyata minute aji ko ɗum ɗon dokkane ɗen kono noon seeɗa ala ko barke woodi wonno Cheikh Oumar Al Fouti ko geecci te awluɓe ne kaala ndeysan eɓe mbiya mo
wiina juwa geej yoolo mo wiina taaro geej maayo ɗomka ɗum waɗi cheikh oumar fouti sa yaɗa haala makko fof a wawa a tampat a ɗomɗat kadi kala biɗo ne rewoto rewi ɗo ha laaɓa cer e gurdam makko sa renaki anen nde ne koye ladde mayata mbawɗon de fof saabu cheikh oumar fouti o rewi Allah omo zicre ha malaikaji cikkini maro kanko koye mabɓe o jeeya o tello o wawa haaldude windere nde il pouvait rester des semaines et des semaines taw ñamani o yarani kanko cheikh oumar fouti o alpha hasmi tan waɗi ɗum waɗi daru habibi mo seigne babacar si joguino abdoul aziz sy dabba ne yimo ɗum ɗon ɓe mbi ƴetta koye alpha hasmiu to medinatu munawwara alhamdulillah rabbil alamin cheikh oumar fouti yo Allah yomo moƴƴere bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe sénégal somi wi Fouta noon mi wi Cheikh Oumar Foutiyou somi wi Fouta mi wi Ceerno Bachir Tall somi wi Fouta mi wi ande ne sohna Aminata mo Ceerno Bachir ko adi fof min duwoni mombo yo Allah yomo moƴƴere e ko waɗi ɗo ko e teddungal ngal hollire ngal yoɓa kadi sababu ha kadi kanko jokkimo ko min e makko ha taw woni sababu ko Ceerno sohna men sohna Madina woni ko Ceerno men sabu ko tanum Cheikh Oumar Madina mo Ceerno Bachir Mountaga Daha ko Cheikh Oumar Bachir Mountaga Daha ko ɗum kam ne laaɓi sabu ko sehilam ko ceernam ko fof minen gondi konnuto machallah alhamdulillah rabbil alamin yo Allah juutnu gurdam makko omon rewe peletani ko ha timmi kanko Cheikh Oumar Bachir Mountaga Daha ceerno nouru zaman nouru mo Cheikh Oumar Mountaga Daha biɗo men général Cheikh Oumar o kadi joom rendoji de passage keneme ndeysan maabo to hunare gonɗo hande France ceerno keneme mo ganduɗa ko ceerno nouru nehimo waɗi mo ɓiɗɗo bammo ko itti tottimo ceerno wimo rokkimo oɗo aduna lahara mi salminimo ko neɗɗo moƴƴo seremɓe arnoɓe fof tan kadi calminama juurama rendoji fof to goni konuji fof to goni kala ko dillata e Cheikh Oumar e whatsapp e ko wona whatsapp e téléji funnangue hirnangue rew worgo jiɗɗo Cheikh Oumar e kettoɗo Cheikh Oumar welto e kaalowo Cheikh Oumar e muyaɗo Cheikh Oumar e almudo Cheikh Oumar fof min calmini ɗum min juurima ɗum min calmini min juurima galle Tiwawon to Touba to Layen to Ndiassane partout e nder aduna min kadi min salminiri ɗo kadi arande en sehilaaɓe men koreji men bandiraɓe wonɓe diasporaɓe yiɗɓe ɓe Cheikh Oumar Foutiyou muyaɓe ɓe Cheikh Oumar Foutiyou guila e Europe hay Amérique hay Asie hay Océanie ɗum noon so tawi Cheikh Oumar Foutiyou mantama hande haalama te Allah rokki men chance hande guiɗimi wadde tourné arande en émission taw koye Jobbo TV taw jiitani téléji keddiɗi alhamdulillah ko ɓoyani ko min jeehi télé fulɓe machallah kono noon Jobbo TV waɗi hunde ko ganduɗa hoore mabɓe déplacé ma ɓe gari ɓe tawi kam ha ɗo to gommi ɗo en e nder Dakar min joddi aɗa nden amin mbadda émission o te hawri koye alarba te ko ñande jour alarba Cheikh Oumar Foutiyou jibina te Cheikh Oumar gueɗe makko fof ko alarba o yaltir halwar alarba o wayniri alarba anen ɗon fuɗɗiri jihad makko ko alarba woni fof makko Allah waɗi chance mi dañi chance waddude mabɓe ɗum alarba noon wadde mi faami Cheikh Oumar Foutiyou ne yiɗimi ko heddi ko min ñaguima duwaw min ñaguima yafuya kala ko ferguita hen ko tata hen mi timmani komi maccuɗo Cheikh Oumar komi almudel Cheikh Oumar min foy wonde ƴiƴam Cheikh Oumar min foy wonde tanum Cheikh Oumar komi soldat Cheikh Oumar komi général Cheikh Oumar Foutiyou ɗum noon kala ko muusi hen ko metti en ko hamni oɗon jarlo oɗon jaafo kala ko woni hen moƴƴere anen de enne kadi min beltima hen Cheikh Oumar a salminama a juurama machallah maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax nga xam ne Cheikh Oumar tamit moo yore caméra bi kooku Cheikh Oumar Foutiyou lañ ko tuddee lu ci gën a garaaw lu ci gën a yéeme alarba Cheikh Oumar laa def émission bi alarba ku yore caméra ki bi tamit kooku mooy Cheikh Oumar anen de en tokoro Cheikh Oumar Foutiyou ko on jogi caméra o ko ɓuri ko hawnade ko Allah rokki kam ɗum ɗon te ko tanum Cheikh Oumar Aminata sohna Aminata yamirimi e dow sababu kadi sohna Madina alhamdulillah rabbil alamina kadi garɗo hen o kadi tawtara ɗum kadi jogui lumiére et son et tout anen de en biteɗo Amadou donc alhamdulillah rabbil alamina ko bammo ko jogui kala ko woni communication e gueɗe banon e nder Jobbo TV kamɓe gardi ɗo hande avec la présence de Maymouna Ali Maymouna mo donde Adama Sidi Satigi tawtarama ɗum yo Allah yommo moƴƴere kanke Mamadou Satigi ɓi Dieynaba Diye mo ganduɗa hoore Dieynaba Sema cousine ɗum noon ko yettere Allah min calmini kala ko woni Tijaniya kala ko woni Murid kala ko woni Layen kala ko woni aɗa ndene Kadriya kala julɗo min calmini ɗum min juurima ɗum haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɓeɗande Adama Sidi Satigi adane weltoɗo so nani ɗum ɗon kanko guidirmi kanko ne colonel Galle Cheikh Oumar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jarama